kadi samba ko haali ko hakkil ciwaw kadi min mi wiita non min ko mawdo Hussein ala do hande wala do de min dum min do haalti kadi dum benni hande kam ala ko mammi programme so wala humtaade do sabu hande galle Moussa Bayla kumtin ko do kumtaade min manki welde vraiment min kam ko nokkere faaw buri min ko soodo te birkaaji ngarda humtaade do dum kadi humtaade kadi kay tamor nanmi do hay bor humtere haa do mi wettan do gedal hay bor fonda mi tan ko yamen saari da hum todo an saw to ma para bana debbo holon kajja an saawi da hum todo a oppi kajja galle mon ala to nyaami ala to yari en ngommi ni tan kanyum gote galle an gara mbi ala hum todo do xama wana kumtoro do hande wana kumtoro do jango
ndim sogno onon fooni fook faa rumuto ma humta do en bi ma humtara hodo kadja jom galle mo murten na neldi dum gurri neldi dum gufi kono ko bane debbo ko bane deb kadja ala ho jogi hay bat kalto jiida ari ya a dawani a hirnan a uppan a jogan himbe fof nen ngarti liggu yaajen liggu ambiya liggu ha do wuro yaatu sogno wuro wala ligge eno wadi ligge ha wayn leedi ligge pale mo liggura ha ligge pale wala kalis e momo 3 dem fonen ngasenen jobo fartuji mira an ka yahan do humtara do gelal ma ala tan ma humta do hande alani ko jimi wiide ma umul buram gallo sogna ummu mi maami ulul buram gallo mi da hala haydara sogna kala ko wurngo hale ma ko hiddi alla no way taw ko be kali ko a wala neddo mbimi ya ummu non sogna mo jeyi ummu fiira miida ko ka tawal jogi neddo jogi ta walli himbe e be han ma nan ta ummu an ko anti woni puccu batta ko dendal babbu jom babbu yida wallahi so yidi a wala neddo a wala gondo ko lay wurngo dum treni he kecce mami yaami naare do de nyaamara do fof neno nokkaade jodi hay batta nyaamara do ko woni ko saudu jassi saudu no jodi ko sagar gorko mawdo ana dawara hirndura alligura ha watta ar soori galle tan hande hoda jango hoda mbal arambo do humto do nyaamara do a nyaamara do hande nyaamara do jango sar way jewi ko liggida nawana bane debbo den don nyaamdan wana ar nyaamdo bane debbo heddito ni mum ni dum hebata dum do haawdu no firtu يا ابن الله والله من جارو كومي كاد مو كو حالو منو وينو مني ساران جالي جامي تما نو من تلفون اج اورو نو كيسو من جالتي بوتي ما دو ساتو كا سورا مي كالام نغا ما جانو كومي جانو دومو كو جوس نون كام امون سا ساود ني ساود ني دا دونو دونتي مو نونغ دو يا بالي فوي مباتي مو جون كام الله دي وارو تورم امون جون دي ما دول كو كاين اي دونغا كور ماي هاو كو كالا ني مي سيكي هاي سكي داتان كام مي محلي محلي كام بي كو كال دا فوف محلي kat juddi kadi ko miwi on mimimu ni mam artumon wala mi noddo dum telephone sabu odo mim nati famde mo so fi cenki min ngari ha do o hali ko hali ko mimimu yo daro fademi yaltude mi addu les taw mo yi ani saw min saw wona fala ko ngoma kadi mi yilmo mala ko billahi mi ngi mi yim edam min wari do o hali ko wi bi don ko jida ka so on jafi mi mojjani mi wada ko barki telephone am soli mo dani hobbe o wi o do wi ko sona ngadem dum kaso o yi an bida ha so modde hen galle dakar wala 1 million e galle france a yafini bu kalna dum min ni wi am o wi talbe ko ni wi min saw tan ko halata ko ala min de woni dimbo ko gayna ko gayni de ala gayna to ni gayni hal am wal ko bi ko gongol jagguma ko gongol jagguma bubul jegi mo dum saw dum wallahi billahi ya ko france ko wona falay ala ko amerique mo da mi anda kol mes won jagguma kamay ndimu ko samba e o umar ci talibi nyemaali ittide ene kurti ya sibu ya wondu be a hedi mo de serti ngam talibi anga mo talibi jogi mo bira mbimi nyemaali e ko tin ko mbimu nyemaali de e ko tin ya wondu be parce que ngala ko miskine ken do pay kum taaji mab talibi ittir mo ke mbono o yima beydam tafal jogu bu ngel on kaldi dum wona do non ko nani samba kanyum ko be fon go pitti gilay maro gilay nebam gilay resum fof detti ya tin durmo da min kaldi so woto kam mim ya fi ni ma halimo bi mi segilam cela wona do neldi kam sa fallay ujinere mayre mutar sa kam ya tin ya lidi tan ko bidal be nem ko rokku ara famay est ce mi la mi do ngam angam on ngam bandira on ngam mim najet wal angam mi jul kula woro ko wardem ala kulla woro mbardem ala am wiyanum wiya kulla woro mbardem neddu hudal ko am
Thank you.